Assalamu aleykum warahmatullahi dartole pinal fulɓe on calminama pulago ɗo wona woni fo en calmini en juurima eyyi machallah hannde en gartiɗo en yuɓɓinde jewte kewɗen yuɓɓinde ɗo e dartole pinal fulɓe hakkude meɗen e mawɗo meɗen Adama Guissé sen mbi mawɗo Adama Guissé noon ɓe sikka wona koɗo ɗo e galle meɗen dartole pinal fulɓe kanko fo adino yuɓɓinde ɗo yewtere fasde keeri Fouta ɗum noon hannde en bismima ɗo ene mawɗo Adama Guissé bisimilla ma so tawi a waɗɗani gara calmodira e pulago. Assalamu aleykum warahmatullah taala wa barakatuh. Musidɓe tedduɓe rendaɓe gurdam on calminama on kala e kuuɓal on jallanama Allah jaam oɗon namde marko jaam jogui on ga ko jaam tan tana Allah en puɗɗorima noon inde Allah jiɗo waɗa baɗo laato lamɗo laamiɗo lamɓe e lamaɓe jettenmo guila en jettaki mo sen jettimo tan ko kanko yetti hoore makko juuleno nelaɗo makko Mouhamadou Afa Kodda annabaɓe Badio Aminata Abdoullahi helifaɓe diine e aada en kofnima en ñaguima yo Allah waɗan en sutura yo Allah jaɓanen korko meɗen sokhna Hajirata en mbimba no mbiruɗa ɗo ni galle o ko galle mon ko galle men ko gallam ɗum noon mi wimba tan mi salmini kadi mi juurima mi hofnima. Eyyi ɗum noon mawɗo meɗen Adama Seydou Guissé min calmitimama ewa caggal nde mbiɗen bisimillah rahmani rahim jettuɗen Allah e nulaɗo mum jettuɗen kadi jinnaɓe ɗiɗo jeyɓe sababude godagal meɗen yen puɗɗore bisimillah en gasniɗen kadi alhamdulillahi rabbil alamin enen goni kadi e jamma lewru meɗen Korka e sanga waktuji nogasi ɗiɗi toon to Mauritanie eyyi ɗum noon salminama kadi min calmitimama pulago fof kadi salminima ɗum noon gasten e namde meɗen joni inchallah. Eyyi ɗum noon bandiraɓe ma jafoɗon de eyyi mawɗo meɗen Adama Guissé hande enen jara e nogas e jeenayyi lewru meɗen mars jeeɗiɗi lewru meɗen Korka enen ñaago Allah yo Allah rokken jofnude e duude amen cellal kala ko dewɗen Allah e lewru he yo Allah jagone en ɗum eyyi enen paye namdal meɗen gadanal holko woni mabago. Allahumma amin. Allah waddana en kala e julɓe namdal maɗa holko woni mabagu so ndi mabagu tan ko gotel e hinde e leñol wiyeteɓe fulɓe to pulago woodi tan kinɗe peccaka saabu e Fouta toro mo gonɗen o ko on ɓurɗen andude sen gaskini fulɓe tan heewide kalɗen taniraɓe tan hono boɗel makama mbolu makama e jaaliga makama boɗel makama o sa askinimo hewɓe en jalta e makko wonde kinɗe fulɓe goɗɗe hande ɗe kamɓe fof sa askiniɓe maɓe jaaha ɓe jantoye e ɓeeɗo taniraɓe tan sikki ala mabuɓe kadi ko noon saabu sa askini mabuɓe mo titorto o biteɗo Juntel Jabali nango feyna Juntel Jabali o ko Jabali nango o ko nango jaaƴa Sadigue Sangre ganda Baccan Boɗel Makama kamɓe ɗo ɓe goni fulɓe tan eɓe koɗi wiyete Jabal Ali walla Jabal Aliya o nokku woni kadi fallemme no anduɓe men kaldi ko ɗon tan ɓe goni koɓe fulɓe joom nayyi en joni noon ne waɗi mammaɓe goto ko Wage eyyi ko mabotoɗo noon holko woni mabade ko hunade mami waɗ kadia sa fini mbaɗa ɗum so yimɓe gande peeje mumen ɓe mbiye jehen to mabotoɗo o kala ko maabi so fini o waɗat on noon wiyete Juntel Jabali nango fayna atima ko hindam to ɗowmo Kelemele Boucar Mbaye Diabidade Gellay tanum Gellay ɓe jeeɗi ɗum
nden mabago ala ko mabade tan wonno mabotoɗo konngol mabotoɗo ngol konngol wiya mabuɓe ene reɓa noon ha ari e kinɗe fulɓe to pecca waɗa kinɗe 12 kamɓe mabuɓe kamɓe mabotonoɓe ɓe koye maɓɓe kadi mabuɓe hande haaleteɓe hande ɓe koye ɓen kadi jalti ko juntel Dia ballinago feyna atimo ko hindam to ɗum to ala ñeñago ala ko mabade tan kono ɗo mabo hande kaleteɗe Fouta o watta koye hinde wiyeteɓe ñeñɓe nde wonno kinɗe fulɓe nde pecca nde waɗa ko joyorimɓe e joyo ñeñɓe waɗi goto gallunki e waɗi goɗɗo gawlo wiya kinɗe 12 e nder hinde ñeñɓe ɗe noon woni baylo o sakke o labbo bambaɗo e maabo ɓeɗo jowi he ñeñɓe koye ɗeɗo kinɗe noon maabo o yiitoto maabo kaleteɗo hande o noon ene makko askinowo fulɓe ene maɓɓe kadi joom dasde woni cañowo ene maɓɓe kadi akkinoɓe woɓɓe gona fulɓe walla mbiyen fulɓini ha joni par ce que ɓen ko mabaɓe jawanɓe mbiyete wadde mababu kam to konngol wonno mabade tan kunotoɗo waɗa hunde o ko ɗon konngol mabade nde ari caggal mum noon mabowo ɓakkere waɗa fayande o maba ɓakkere waɗa londe walla o motta falla o hawa gara o maba yimɓe tekke ɗum woni konngol mabade nde nanga wiya mabuɓe ko noon min naniri e mawɓe amen e yeru biyeteɗo Abou Hawa Abou Mamoudou Abdoulaye Hammad Dew Sali Malik Jam Demba Boubou yeru Mousi Biro Mbuy on jeeya ko demed dade may kungay dande weedu ene mawɓe amen biyeteɗo Oumar Gafo Oumar Amal leyden dado sa ummilde Ramani Boumodi Dia on jeeya ko jowol yeylode gade alkabere ene mabɓe biyeteɗo Sada Demba Samba Hamadi Bambi Bomma Dialiɓe woni Sada Demba Yuuda on jeeya ko Doudou kono noon galle mumen woni ko ɗal he ɓeɗo mawɓe foof ko ni kallirana amen Allah yo welnoɓe eyyi machallah banam gorko Adama Seydi Guissé machallah eyyi en gandi konngol mabagu holto ummi en gandi ko addi ɗum ko mappade de taw wona mappade liɗɗi noon machallah enen fof tan ko pulago tan goni ɗo en fof tan ko fulɓe e ba ɗum noon a weltanama min kam ko gaskinɗa ɗo ko mi wawa restude hen a weltanama noon machallah nde tawno an ka gendiyanke ka wicciyanke ka haaliyanke machallah aywa jaabol ngol waɗi fayida joni noon mabuɓe hol pecce ɓe pecci hol pecce mabuɓe pecci eyyi sokhna Hajira ko neɗɗo tawi dow daɗɗude tiggu ko tawi dow daɗɗude fotani annude ɗum ɓinguel wandu janguintake no gañorte ɓiɗɗo maabo no foti wawde hoore muɗum koye ɗum 14 ɗe haɗa laaɓa nde wonno neɗɗo ko mbi ɗiɗo tanum nayi jaatum jahata so renti wona koye 14 ɗum noon mbeɗa foti wawde eskinoram e namdal ma Mabouba hol ɗo pecci mi jubbino hen mi wima Mabouba pecci koye pecce tati min mo kaldata o mbitemi ko Mabo Diallo sa nani Mabo Diallo noon ko Mabo cañowo ɗo ɓe mbiyata so dasde kumama daneji lirama ƴeeŋoɓe noddama tagorɗe padima kaccireji yewma ɗaldude tanguilama jaabirɗe jaɓɓama cuuji ngulli luuki noddata ko bawɗo on jooɗoto koye dasde wone sañje gude mabbo goɗɗo nan toon ɓen ndewi ko jawanɓe ɓe garkinta ko jawanɓe e yeru hen e galleji men mo ganduɗen nana kanel jettere ko joom woɗɓe ɓe nana seeno paalel ɓen garkinta ko jawanɓe mabo goɗɗo nan toon tasabo wiyete ko mabo suudu paate kam haaɗi hawre muɗum ɓen gaskinta ko fulɓe ko heewɓe maɓɓe ɗon gaskiltete ko yaalalɓe deniyankoɓe e ko nandi hen wadde ɗeɗo pecce tati wiyete pecce mabuɓe momin jangguina e tarih momin nani mawɓe amen ne kaala min noon mo kaldata o jeyami koye suudu wiyeteɓe mabuɓe jalɓe Mabo Diallo ko cañowo gude debbo o kañum ne mottata ko gaara ene motta kadi ene maaha looɗe en ko nandi hen ko ni Mabouba pecciri machallah bandiraɗo gorko Seydi Guissé Adama weltanama de yo Allah nurɗen gandal ngal kay famama
ewa jaabugol ngol kadi famnima no feewi jaabima kadi ha no min pamiri ni en gandi kadi mabago kadi feccike pecce kadi ewa ana wayno a firi ɗum ni ɗum noon yallah nurɗin gandal ngal ewa holko mabuɓe jiide ñeñagu heddingu ñeñɓe ɓe holko mabuɓe jiide muya eyyi sohna Hajira sa wi ko mabuɓe jiidi e ñeñɓe heddiɓe ɓe mbiyen jiiduɓe meccal fof gono fasiraɓe jiida renduɓe gollal fof gona fasiraɓe jiida ala ko haali noon resindirɓe dañji ɓiɓɓe ɓen kadi jiidi ɓe gadi jiidude fof ko wonde ɓe ñeñɓe nde ittude ɓe hunde ɓe mbatta hunde ɗum wiɓe ñeñɓe maabo koko mabara ɓakkere ko o maaba fayande o maaba e yimɓe tekki wiya maabotoɗo woni maabowo baylo ko baylowo kaaƴe watta jamde o wayla jamde wiya wattir ɗum e sago makko wiya baylowo kaaƴe ne watta jamde o sakke o ko sakkoɓe biƴƴe e lele cakka paɗe jaɓɓe ɓe cakka hirkeji jooɗe wiya sakkonoɓe fulɓe ɓe labbo o ko labbotoɗo leggal woye ngal na haysa ngal na suyka ngal no wona lana walla ngal ɗo no wona kaja wiya labbotoɗo leɗɗo o wadde ɗum ɗo fof ko ittude ɓe hunde ne watta hunde nde ñeñago ngu ko ɗum jiidini caggal mum noon resindirde ɓe nde ɗum tagi mo gastinɗa e maɓɓe fof ma taw ene jiide goɗɗo jiya neɗɗo yummum woni sakke bamum woni maabo jiya goɗɗo yummum no woni baylo bamum woni sakke jiya goɗɗo yummum no woni maabo bamum no woni bambaɗo walla ko nandi hen jiidude ɓe on banggue ɗum laaɓata noon ko ñande dillere dawi dillere way kono pekani ni sa yi eɓe maabo eɓe mbatta tan konngol maɓɓe maabago adana ngu arta ko maaboɓe jimata dillere kono noon ñeñɓe fof no tawe nde wonno dillere noddi ko askoji kala maɓɓe nanɗo tanum haala nde wonno jimo dillere o wawa yinde dillere gaga o wawa askinde ñeñɓe ɓe fof nde wonno ko kamɓe fof noon jiidi mo gaskinɗa fof amen wor goɗɗo o e ɗoɓe gonno fallemme ɗo e wuuro manggo ngo walla haaɓe tellito wiyete semme ngulu ceene ene wanno jaabal manggal ko hen woni ɗastirka sakkeɓe ɗon woni ngaala sakkeɓe ɗon woni mbayla foysiro o ko ɗon kono woni dasde maabo o ko ɗon ñañoɓe ñañata e kiiɗon jaaɓi noon ko hen ɓe goni ko ɗon ɓe cakki ko ɗon ɓe mbaɗɗata gollal maɓɓe fof e heeɓe maɓɓe jaaɓe ɗi ne keewi kono noon so jaaɓe jorima hay goto maɓɓe suusa muccude nde wonno moom fof ne hersa goɗɗo o kamɓe kadi desidirte koye maɓɓe e mbimi noon ɓe jiidi ko banggal meccal ngal wonde ɓe ñeñɓe nde caggal mum nde ɓe desodiri kamɓe tan desodirte koye maɓɓe ɗum waɗi ɓe jiidi mo gaskinɗa fof jiide goɗɗo jiya neɗɗo ne wiyete guise wona e mbayla no tafa ayi ko maabo kono omona tafa jiya neɗɗo ne wiyete tuure walla gaako jiyamo e mbayla mo tafa vice versa waɗi ɗum noon ko resodirde ɓe nde e maabo resa sakke ɓiyi koye walla resa baylo ɓiyi koye kanko maabo ɓiyi ko yaha tafa eyyi par ce que o jangi ko meccal kawmako en o jangi ko meccal kawmako en o yaha o tafa jiya neɗɗo wone mbayla ne wiyete guise jiya neɗɗo wone ngaala sakkeɓe taw yettere ko kasi walla ko nandi hen jiidude ɓe meccal ngal jiidude ɓe endam dam ɗum jiidiniɓe fof maɓɓe eyyi ɗum kam min gari ha ɗon eyyi machallah banniraɗo gorko seydi guise a weltanama machallah wadde de eɓe jiidi no mbiɗani ɓe jiidir ko mecceto kadi koɓe fasiraɓe ewa eɓe ndesodira go fonesa gonɗo on kamɓe ɓe nandane kinɗe keddiɗe tan mbiyoɓe yo elo resa elo guno resa guno kamɓe ɓe mbaɗani ɗum machallah kadi yimɓe fof ko fulɓe heddiran ko mecce ɗe tan serdi tan ko mecce kadi min gandi ma bago ko pulago tigi tawde ko fulɓe joom jawdi en ɗum noon mataw enen fof tan ken fulɓe ken gotum ko mecce ɗe tan serdi en hankkadi ha goffonortiri hankkadi e inde muɗum fottiri hen eywa ɗum noon a weltanama eywa ɗum noon namdal meɗen paaɗen koye hol kaɓirɗe ma bago liggorto hol kaɓirɗe ɓe liggorto eyyi pulagu mabuɓe ko fulɓe tigui rigui kono ko kamɓe puɗɗiɗi ko wiyete démocratie ko
sa rutiniɓe banggue asko tan sa wi nango feyna o mataw toon karlo feyna e renam feyna jogu feyna isa feyna ɓeɗo fof so arkiniɓe ko wona ñeeƴo ma yaltoye ɓeɗon isa feyna en jogu feyna e karlo feyna e renam feyna wonɓe ɗo groupe ɓe foof ma waɗa hen mo woni tanum karlo feyna walla renam feyna walla isa feyna walla jogu feyna ma wonta ɗum mabuɓe no ko taniɗaɓe nango feyna nango jibini jabali nango jabali jibini juntel jabali juntel woni tanum mabuɓe sañoɓe ɓe moɓe parnoto o sa wi holla kaɓirɗe maabo joom dasde o sa nani kaɓirɗe e ko kaɓirɗe dasde nde woni cañirgal mo sañguisa ngal ko ardi foof ne waɗi leɗɗe nayyi ɗo gaddata mawɗe ɗe goni darneteɗe ɗe leɗɗe ɗiɗi gonnojo yesso ɗe wiyete ko narude leɗɗe ɗiɗi gonnojo caggal ɗe wiye ko jaltirde leɗɗe ɗiɗi ne palo hen wiye ɗaɓe ɗaɓe leggal gongal falo hen wiye jogotal ngal ɗon leggal noon ko kañum nanggata ko wiyete sukku ko wayno mbeege ni ɓoggol domre nde fawe logge hen wone fañade so jongodal ngal fawama sukku o waɗama hen sukku wonto leggal ngal natata ɗo domre nde fawe hen domre nde woni ko sañata ko ɗum ɗon woni ɗum ɗo kaɓirde moɓe liggorto caggal mum noon kanko so jooɗima e kees to sañata ɗo leggal ne fawa ɗo e ceinture makko noon leggal ngal wiyete ko taggorgal waɗa jamdi noon fo ɗo ballowo mo fodde so sañi ha junngo makko natti wawde yettade o fooɗa o tagga ɗum ngal ɗon leggal wiyete ko taggorgal omon jogui noon ko wayno laanel ni ɗum wiyete ko ɗaldugal wone nder ɗaldugal he ko wiyete korwal korngal waɗata garaji ɗi wona e ɗaldugal he ɗaldugal ngal noon o wonata sañirde ko weddoto e ñaamo totta nano totta ñaamo mo saña caggal mo fooɗo domre nde pour tiɗɗude ko sañi ko ha wuddere nde daña sañade ɗum ɗon woni ko wiyete gueese o ko ɗum noon ko wiyete ñiɓal ngal caggal mum noon so werti to jooɗoyto dasde nde to jooɗoyto ɗum wiyete dasde gara jaltoji ɗi ha yaaha to waɗe morlal mongal fawe hayre ɗum woni dasde nde ɗum waɗi no wiye so dasde kumama daneji lirama daneji woni garaji ƴeeŋoɓe noddama woni cañowo o taggorɗe palima woni ko leggal gongal fetiri mbiyama taggorgal ngal so taggorɗe palima jaabirde jaɓɓama jaabir woni leɗɗe ɗiɗi mo yaɓɓata koyɗe makko ene jahane garta woni jaabirde jaabirde ɗe noon so ɗaldugal noon ɗaldugal woni laalel ngel omo weddo ɓe mbi noon so dasde gumama daneji lirama ƴeeŋoɓe noddama taggorɗe palima kaccereji jowama kaccereji woni ɓoggi nangguɗi ɗaldugal nangguɗi domre nde ha dañi fawade e dow leggal biyetengal jongodal ngal eyyi ɗum woni jaabir eyyi ɗum woni kaccereji jowama ɗalduɗe noon tanguilama ɗaldugal ko mbiɗomi nan ɗaldude tanguilama wi noon cooji ngulla luuko cooji ene waɗi tan ko wayno enen mbiyata ɗum ko wayno toon ciliŋaji tan waɗe hen somo sañi ene waɗa birwi ene foftina neɗɗo o wino so cooji ngulli luuki noddata ko bawɗo hol bawɗo no bawɗo ko jooɗide kees o omo saña o woni bawɗo wadde ko limtude ɗo ko sa ƴeewi ko ɗum woni kaɓirɗe mo cañowo o liggorto eyyi machallah wallahi bandiraɗo gorka weltanama ha woni gonga ɗo de kam goɗo asko kay minen fof min jalti hen ndugu fo en an anda minen fof min jalti hen min jirima hen koyamen eyyi machallah ewa kadi ɗo kadi ko maabo cañowo kalɗa ɗo en maabo cañowo caña gude maabo mahowo one holko ɓe mahirta mahoɓe looɗe en walla waɗoɓe pehe cuurayi en ɓenne hol kaɓirɗe kutorto ha wonta loonde eyyi asko ngo so askinama tan yimɓeɓe foof jiidata sabu min mo kaldata ɗo jibinɗo babam wiyata ko jarata julde ko pullo fulɓe jawɓe e wadde noon mbiɗa rewɓeɓe kañumen ko kutorto ko rewɓeɓe mahata ko loode eɓe caña kamɓe koye mabɓe kono ko cañata ko wiyete ɓurtule nden sañano ɗum ko rewɓe mabɓuɓe ɓe nafanno kadi ko mottude falla o mbatta ɗum garaji ha gorko o dañano sañiri caggal mum ɓe paare he mango ngo ene waɗi ɓakkere tan suɓetede wona ɓakkere foof mahata londe ene waɗi ɓakkere tan wawde maarede londe joni soɓe dañi ɗum ɓe ndendindi ɗum koye coñji ndi wayata kono ko dubuji ɓe kewno ƴettude ko dubuji 4 ɓe mbadda ɗum hen wiyete coñji mabɓe soɓe dañi noon ko wiyete keeɗe ko londe hinde walla ko nandi hen so helama unama seeɗe ha wonta cengle rendine e ɓakkere nde ne tinno ɗum
caggal mum ɓe mahiri ɗum so ɓe mahi noon ha ɓe gortiwima ɓe jara noon wiide noon eɓe mbaɗa hen ko wiyete haadde ɗum haadde woni wonde wadde hen kadam mbiyen peinture tawi taw suwa sumtedo noon peinture uɓe jahanno ko ene waɗi kaaƴe oole ene waɗa kadi kaaƴe boɗeje ene hewno tawede tufde enen ɗo e ɓoggue to jeyɗen ɗo eɗen teskitino mamiraɓe men jahanno koto nduwa tunde nduwa ɗo ɓe guittanno kaaƴe oole ɗe ɓe cofnaɗe ha modda ɓe mbaɗa hen tekkere ɓe moma e looɗe ɗe haade gonta oole so ɓe gayni haadde ɗum noon ɓe jaaha ɓe cumtoye ɓe cumtirta ɗum kadi ɓe cakkata koko wiyete kobje walla so ɓe dañani kobje ɗe ɓe mbaɗa cakka duubuji ɗe ɓe pawa hen looɗe ɗe caggal mum ɓe pawra hen duubuji walla kobje kadi ɓe pawa hen huuɗo ɓe duppa looɗe ɗe beele ne ɓeydo tidde eyyi so ɗe ɓendi noon ɓe jaltina on kadi wawa waɗe ndiyam eyyi wona ɓakkere foof kadi marete kadi wona cuuƴi wona duubuji fof mbaɗe cuuñji kadi wona rubujere fof kadi sumtirte eɓe jogui noon toɓe mahata ɗo ɓe jogui kaɓɓirɗe tokose eɓe jogui ko wiyete ƴetta tekkere ɓe karla ɗum soɓe mahi londe hande yoroyi ɓe ƴetta pour ɗarnude ɗum ɓe ƴetta tekkere nde ɓe mbiya ɗum ko dorlol ɓe ndewna ɗum dow hen ɓe laltoro ɗum ha londe nde wasa wadde péri wasa wadde gabbe ɓutti ɓutti ɗum ko dorlol ɓe mbiya ɗum eɓe jogui kadi ɓe ƴetta denku walla jamdi walla ko nandi hen eɓe tapporo ɗum beele dow o kadi ne ɓeydo ɗarde caggal nde ɓe dorli ɗum haɓe gayni e nder londe he noon anje nder o haade ñadde ɓe ƴetta nden eɓe jogui no ko wiyete guje ɓe ƴetta guje ɗe ɓe laltoro nder londe nde beele londe nde nder on ene ɗaata ɗum fof ko kaɓirɗe maɓe kutorto kamɓe rewɓe mabɓuɓe ɓe eyyi mi timmitino ɗon tan min yi e jaati amen hay tani amen ni soɓe cumti ɓe gayni mi hawri e looɗe to jeeyatake soɓe cumti ɓe gayni tan mbeɗa jeyno e neletenoɓe nde mbeɗa famdi cumirka ka haka laaɓa londe fof ne jogui joomum ar nawan kaari ha cumirka gasa joni noon nawde nde holko firtata nawana neɗɗo mo wona maabo o londe nde o rokkuma suukara walla o rokkuma maaro walla o rokkuma gawri walla o rokkuma wudere walla o rokkuma wonno ko gostiku min mi hawri hen ɗum kam ɓooyaji mi hawri hen to min cumtanno looɗe tan taniraɓe men walla yimɓiraɓe men ni cumtanno looɗe tan cumirka ka haka laaɓa haydara hen nawetake jeere foof nawante ko yimɓe ɓe gona mabuɓe ɓenne somin garta tottata amen ko gawri walla totta amen kosam walla totta amen suukara walla totta amen ko nandi hen min gartiri galle amen ɗo e yerutu galle amen ɗo tan ni sa ƴeewi galle amen o fulɓe hayrankoɓe jeeyaɓe tuwo jiireno ko nande fof ko galle amen ɗo jipporno ɓe garanno ɗo ko yeede kosameje mabɓe walla ko nangue walla dankeje walla lamɗam addannoɓe ɗo lamɗam addannoɓe ɗo ko nandi hen galle amen ɗo min jippoto ko ɓen min kewno nawande looɗe ɗe haade laaɓa ɓenne sene gara gaddana amen jawdi gaddana amen beyi gaddana amen baaɗi gaddana amen gawri gaddana amen ko nandi hen ɗo e jeeyaɓe wuure he amin gandi wone galleji ko minen nawantuno ɗumen looɗe ɓenne gaddana amen gaweje walla gaddana amen suukara walla ko nandi hen eyyi galle foof mo jiiɗa ɗo mo wona maabo o jogui galle maabo gaddano ɗum kaɓirɗe ko maaboɓe kutorto kono on galle kañumne ko remoɓe walla ko aynaɓe walla ko awoɓe ɓenne kala ko dañi e ko mbaɗata ko gadda ɗum galle amen ɗum kam mbiɗa yinno wattude hen oɗon alhaali eyyi machallah bandiraɗo gorko Adama Seydou Guissé a weltanama yo Allah nurɗin gandal ngal machallah min gandi kam Mabago ko hinde mawde e nder kinɗe kadi mbiɗa démocratie fuɗɗi koye Mabago kadi yalte yewtere he guila ɗo ɓe ndesodirta ɗo kadi ya jartima mabuɓe ɓe ko fasŋaji tati ɓe mbaɗi waɗi ko cañowo waɗi ko mahowo e mottoɓe ɓe kadi kala hen kadi kutorgal kadi min gandi kadi no yarata kadi ha fewnire ha wonta kutorgal ewa ɗum noon yallah nurɗin gandal ewa namdal meɗen paaɗen koye hol darde Mabago e nder rendo hol darde Mabago e nder rendo a haali hadema arde question hol darde Mabago e nder rendo a haali ɗo haala no mbiɗa so tawi ɓe mahino ɓe mbiyata ko nawan kaari so tawi joomumen nawanama kañumen so jogui ko gawri kala ko jogui tottitaɓe en gandi ndeke ɗum ɗo ko no wiyatno
ɓe mbarno tan ko haɓe guurda e koye maɓɓe ɓe gossodira ɓe mbaɗi kinɗe maɓɓe jogiiɗo maaro o totta jogiiɗo go fof e meccal ngal jogii totta goɗɗo on ewa cuballo o kadi ko noon aussi ko noon ko ɗum tan ndeke adduno kinɗe ɗe tan adduno ɗum tan ko haɓe guurda ɓe daña noɓe gossodiri e gurdam maɓɓe ha wonti han kadi kinɗe han kadi ha ɓase meɗen ewa ɗum noon a weltanama aɗa wawi arde question ma eyyi sokhna Hajira a jarama no fewi ɗum ɗo mi généralise ɗum tan wasa wiide darde maba wiya darde ñeeño ni en général sen ƴeewi hanki kamɓe ñeeñɓe ɓe biyeteɗo baylo o jogui ko mbayla makko sakke o jogui ko ngala muɗum mabo jogui ko darde mum ɗo sañata eko nandi hen liggorgal mum ngal nden noon grand place uji ko ɗon wonno ko ɗon yimɓeɓe mbatanno ko ɗon yimɓe jewtata ɗon ko grand place mawɗo wonno ɗum tagui yimoɓe ɓe wiye caali mbayla weeli jooɗade sukki ubiri yiyata nangue hewɓe ko ɗon ñallanno ko ɗon beranno koto mabɓe ɗo kala kene fewjorno ko ɗon fewjorno ɗum ko darde mawde wonno darde ɗimmere nde ñeeño ga gollal mo liggotongal ñeeño o ko mesalal aduna o wonno saabu kala kene fewjorno koto makko ɗo mawɗo meɗen Abou Mamoudou Abdoulaye o wi dewle kewɗe nden wona ha jama humayre koye galleji ñañɓe kamɓe kumanno dewle e nder galleji mabɓe ko hen waɗete o rukkino yeru o wi sa ƴeewi galleji ñañɓe nden ma taw ɗon caali mawki walla lekki mawki ene fuuɗi e galle he ene waɗa ɗon waɗirtuno noon ko batuji waɗe ɗon wonno caali jakka o wimi noon ñeeño o darroto ko darde mesalal gona e wuuro tan par exemple ɓeɗo koɓe rimɓe ma an ka ñeeño mabɓe jiya ɓiɓɓe baba ɗiɗo ɓe kaldata walla ɓe beldani doga hakkude mabɓe haaɓe beldira jiya ɓiɓɓe baba ɗiɗo oyo ko dañƴo oyo ala mo ala o a ari galle makko a tawi o ala jaɓɓa koyɗe ma jaaha ñagoyɗa ɓi baba makko dañƴo o rokkuma gaddanama taw kanko anda ko toon gadduɗa on ne anda ko toon nawata jokka ɗam ɗon enɗam fitina mawɗo waɗa gara doga hen ha fitina o sella e Demba Hamme Siley Demba Hamme Guissé o wimi noon ñeeño noon foti fodde e dimo ko gueɗe tati o ɓuura dimo o gueɗal gotal o ñeeño o foti noon ko wadde galle hirande mawde ñametede yaretede o waɗano dimo o waɗi ni o wi o foti ko wonde ñantotoɗo o waɗano dimo o waɗi ni o foti wonde ko neɗɗo baɗɗiɗo dañƴo puccu walla dañƴo daaba ɗo waɗɗi o nande dimo on waɗi ni kono noon dimo yo woppo o jogono ɗum peeje e haala e konngol o fewjana ɗum peeje moƴƴe kanko no soma fewje yo fewju ko moƴƴi yo fewjana ɗum ko yahata taw noon omo waɗa feere no weldire bandiraɓe muɗum no weldire koreji muɗum no weldire rendo foof o doga maslahaji gurdam ko ɗum wonno darde ñeeño hanki mabuɓe noon ɓuuri yarude on banggue mabuɓe hande gollal mumen natti meccal ngal ɗo cañirgal ngal natti hewɓe hen joni mataw ko haaloɓe tan ni ɓuuri hewde hen kaalowo foof wiya hoore mum komi ñeeño walla komi ɗum ɗo ala ene waɗi ko wiyete ñaama haala ene waɗi ko wiyete ñeeño ñaama haala ko o ñamanma o haalanma ɗon ko ñaama haala wiyete ñeeño noon ñeñal ngal addi hoore mum wona ñagoroɗo ala kono ko dokketeɗo mbeɗa heewi wiide mi juuretake ala mi rokkete rokkirte noon ko o waɗanima ko tiiɗo ma ɗo anne ko ɗum ɗo joguiɗa mbawɗa aɗandemo neɗɗo janggi asko ma janggi tarih ma an a anda asko ma anda tarih ma o waɗi effort o jangganima ɗum ɗo foof ari omo haalanma ɗum wonko waɗanma ko heewi anne ala ko mbawɗa yewde sowona guitta ko joguiɗa ko tottama pour min jiirum ɗum ɗon ko ɗum dokkal ko essence kadi ha joni woni ɗon ñeeño ko oɗon maslaha foti dogde maslaha gurdam rendo ngo o wona centre kala ɗo yi wonko fewani o onca ɗum ko forti fof o ɓeydo fortinde ɗum omo waajo yimɓeɓe omo waɗa maslaha hakkude mumen ko noon ñeeño foti waade siyama noon e mabuɓe haaloɓe eyyi mabuɓe jeyɓe asko kam ko mabuɓe suudu paare en e mabuɓe jaaɓe ɓen jeeyi asko mabuɓe jaalɓe jeeya asko kono hankkadi wonti mbuus ñeeñɓe foof ɓe mbatti haalde e yeru tan Demba Hamme Guissé Demba Hamme Siley Amadou Nalla War Sy taniraɓe men ɗiɗi jiidima baba komin mabuɓe soñoɓe
galle amen o fof ko min e makko ɗiɗo kalata heddi ɓe fof kalta eyyi ɗum noon ko lowdi kadi ko Allah waɗata tan neɗɗo wona kaalowo wona jewtowo jewto noon ko haltude tarihaji ne jarno waɗa askoji e ko nanti hen tawama fulɓe ene jiiɗi ɗum mabuɓe sañoɓe kamɓe ƴetti batti waddi ɗum eyyi foof noon koye maslaha gurdam ubbidde ko ubbino haltan yimɓe golwal ne yaruno jamanu no yaranno taw ko côté positif beele jibinande hande ene yaɓayde ɗon koyɗe waɗano ɓen mbannoɓe ko ɗum woni darde ñeeño si amanande darde mabou eyyi machallah banniraɗo gorko Seydi Guissé a weltanama de wallahi ñeeñagu bonnetake ñeeñagu ko hunde mawde ko laalo kadi rendo sa wi so mbi ñeeñagu ko misalal ɓe sikki ko misalal kam ko ñodde tan ko rendinde ñeeñagu so ala e rendo ngo tekmat so wonano ñeeñagu aduna o tekma so tawi ñeeño darde muɗum ne latti kala wadduɓe no mbiɗa ni so ñeeño tawama jam ne dañe ɗon ɗum noon ñeeñɓe ko jokkoɓe enɗam koɓe jokkoɓe no mbiɗa ni tan question o fano koye ñeeñagu foof kadi a artiri ɗum tan moƴƴi ɗum noon darde ñeeñagu ne latti emin ñaago tan Allah nde Allah rokkata en aadaji meɗen ɗin joguinoɗen hanki men ɗi matema en nangue majji ha tiiɗa hay sinno kam ɗi ɓoccitima kam yo won kam ko heddi hen ko cattuɗen tawɗen fina tawa meɗen ko holko itti en hen merci mbe sikki question ngam battinniɗo a haaliɗo haala dillere holko kewata ha ñeeñagu fof renda dilla par ce que a haaliɗo ñeeñƴe ɗe kinde ɗe fof baylo jamdi o sakke o labbo laana gawowo e fof tan dal kinde ɗe fof gari ɗo ene ɗum noon holko o kewata ha ñeeñagu ngu fof dilla waɗa dillere ɓe ɗiɗi gartana kam hen mi salminima mi soynima ɗo ceernam Dia Abdoulaye Alassane min mbiɗa haala ɗo premier ko famɗinde dande saabu ko ceernam woni ɗo hen mi wima Seydi Dia gurdamma julta o wi ko ɗum woni cattidiko ko noon tigui wano mbiɗa dillere ko woni mabagu ko ɗum addi dillere nde dillere koto mabuɓe gonanno tan guilay tani bite jumtel jabani gaddanɗoɓe guese koɓe cañirta ko o heeɓi guese ɗe koye jinneji to tawno jinneji ne caña mawɗo amen Abou Hawa wi o feeñan jinneji ɗi dogi goppi cañirgal mumen o ƴetti o addi ɗum Sara Demba Yuudu wi ala to kanko nde wonno juntel ko wage nde tawi jinneji ɗi ena caña nde o harti ɗumen ko cuful jinneji ɗaani o ƴetti cañirgal ngal o artiri ɗumen kamɓe jinneji ɗinnoɗo ɓe dillanno jinneji ɗi jooɗoto to ɓe cañata ɗo mawɗo jinneji o wona yinde goɗɗi ɗi gona e salade joni noon dillere mabuɓe holto jibina koye kergal mabuɓe ɓe cañanno woni kergal ko mabuɓe capantato ñe mabuɓe nogas jooɗono caña eɓe keewi wooda e mabɓe noon gonɗo e askinde hoore mum ene yima jimi ɗi ene beeli ene balla ɓe ene softinaɓe so ɗum waɗi ñalawma noon ala jimɗo tan wooda mbiɗo ijam mata hande kergal ngal ala bawɗo dillinɗen beele eɗen ɓeydo softude e konngol dilli o nanga wiya dillere kono noon wona ñande hen ɗum fuɗɗi darede e ɗum yime ɗum fuɗɗi darede ene yime kadi joguino tani men goto wiye Aïssa Barou Goumalo tikka yeyna jinde horone kafeje o jeeya koto wiyete mbule woni hayre law ko ɗon o jeeya kanko Aïssa Barou o diwɗi noon o wi ala mabo bawɗo jogademo sowona bawɗo sañde gudde sappo taw daldugal mum memani leydi maboɓe mbaɗi adil noon arde ƴamdemo maboɓe gaari yimɓe doƴƴinama e rendo hewngo sa ari a wi aɗa wawi ƴamdemo tan wiyete ko jole ñiɓal he nana caña sa sañi gudde jeetati jeenayyi ha fandima yettade sappo de kanko Aïssa to jooɗi ɗo o hartoma cofol juuɗe ma joora ɗaldugal filta walla koyɗe joora wiye tello an a yani a wawa jogade Aïssa Barou Goumalo
ene way noon ayse yiɗi ko meediɗar gorko bogiiɗo gandal bawɗo jogademo kanko par ce que kanko o gandu yaari noon ha tani men gon wiyeede Demba Seydi Alimate jeeya ko semme on ari wi ne wawi wiya yo jol on ari juli sañi noon gude jeena o yaaɓani sappo ɓalngal kanko ayse to jooɗi ɗo harti Demba Cofol ɗaldugal mum filti to ɗaldugal ngal filti ɗo tan kanko Demba o harti ɗaldugal ngal rigiri noon ngal naate jige yummum aysi ɗaldugal ngal naatoyi toon ɓe mbi Demba tello a yani o wi ala wona gonga ɓe mbimo ɗaldugal ala juuɗe ma he o wi ƴeewe e nder jige yum makko he yimɓe gummi ƴeewe e nder jige he tawi noon ɗaldugal ngal ɓe mbi e ngal ɗaldugal ma namgam o wi eyyi saabu ɗaldugal am koko gasi korwal komi nelɗo ɗaldugal ngal to jige yum makko to addanami korwal mi jokkotir ko keddiraɓe ko ɓe mbi ijam ɗum ne hawni koy o wi ala so dasde kumama daneje lirama ƴeeŋoɓe noddama taggorde pallima kaccereji jowama ɗaldude tanguilama jaabirɗe jaɓɓama cuuji ngulli luuki noddata ko bawɗo noddu ko mi Demba Seydi Alimate ko mbiɗon ñeeñɓe mbi kumane ɗi ñande kuma mabɓe ñande hen dillere fuɗɗi yimede dillere noon ko asko mabuɓe asko ñeeñɓe wona e sappede wona e yewtede an kadi ɗum noon han addi dillere watti wiyen noon dillere mabuɓe kono mabuɓe tan noon yimata dillere nde kono ñeeñɓeɓe fof ne tawtere dillere nde Demba Seydi oɗo noon ko kanko jibini Daoud Demba Daoud jibini Assad Daoud jibini Demba hamme gis kaalo e bandaji o eyyi ɗum noon joni wattande on hen Demba Seydi Alimate o jibini Daoud Demba Daoud jibini Assad Daoud woni yimum Demba hamme gis Demba Seydi noon ko maabo ciisiw ko siiɗo jettere machallah bandiraɗo gorko Adama Guissé jamman jangga tan hirde no ɓeydo welde hankadi ma ko question ngaji gasi hankadi en paate yewtere machallah eyyi ndeke guese ɗe keeɓi ɗum koye jinneji yiide yi oɗo debbo de kam ko jontaɗo oɗo Aysene de kam ko jontaɗo o debbo ko jontaɗo de machallah wallahi waɗi fayida aɗa haali ɗo haala watka fayida en gandi kam ñeñagu jokkere enɗam nanay ñeñagu ndimagu nanay ñeñagu haali ɗo en mbiɗa gara e neɗɗo ala haydara jaaha to ɓi bamum ñaagoɗa ton gadda totta taw anda koto ɓi bamum guittuɗa aɗa andi ɗum kam jokkere enɗam ɓurani ɗon tawa haɓɓe ene tekkodiri gara belɗinina ɗumen ñeñagu ko no wiyatno ñeñagu ñeñɓe ko aadiyankoɓe ñeñɓe ko jokkoɓe enɗam eyi ɗum noon machallah mi artu eyyi ɗum noon Seydi Guissé mi salminima kadi mi weltanimama ha woni gonga kadi gandal kadi dañama ɗo henne hande gandal dañama ɗo henne Demba hamme Guissé en kadi ko ɗo yalti machallah yo Allah nurɗin gandal ngal en gandi kam ñeñagu fayida mawɗo woni hen en jiiɗo hande kinde ɗe fof hande o limtiɗo henne askoji ɗi fof go fof hande ɓe sikki yirima ɗo henne hoore muɗum en gandi tan fulɓe fof ko gotum ko kinde ɗe tan hay ɗum ne waɗirno tan ko ha jomum en mbawa wurdude goto hen fof adda ko jogui ko wassodira e goɗɗo on eyi ha addani en ɗeɗo kinde e ɗum noon Adama Guissé bandiraɗo gorko mi weltanimama mataw mi ɗaccata kam poftoɗa bandiraɓe ɓen kala joguiɗo hen kada foti haalde tello haala ɗum noon bandiraɓe dartol e pinal fulɓe pulago fof kadi salminama ñagama kadi yafuya hettiyankoɓe meɗen dartiyankoɓe meɗen e gendiyankoɓe men fof calminama onon jarlo onon jaafo kala ko weñi hen kadi ummi koto neɗɗo woni ko timmani ko moƴƴi ko kadi ummi koto jomiraɗo subhanallahu wa taala ewa ɗum noon bandiraɗo gorko Adama Seydi Guissé min beltanimama yo Allah nurɗin gandal ngal sokhna Hajira a jarama no fewi eyi Demba hamme ko ɗon yalti Demba hamme ko taniraɓe aɓen jiiɗima e baba banggal babam ko nalla warsike tollel warsike jiiɗima e baba nalla jibini Amadou jibini Sile jibini hamme jibini Demba hamme tollel jibini ko makka jibini dafa jibini Bocar jibini Hammadou woni babam banggal babam minen jiidi komina hunare naɓe ɓe fayi ndendori taram pay sehil baki ko ɗon banggue men jiidi
e ko wona ɗum ko mi ñaaguima yaafuya e umminde sawtuwolam e ngal ɗo dingiral pattannomi wal saabu mbeɗa anndi sernaɓam nanɗo tigi rigui jinnaɓam nanɗo tigi rigui kawmiraɓe nanɗo tigi rigui yiɗɓam kadi nanɗo tigi rigui ɗum noon min ñaaguimaɓe yaafuya kadi no mbiruɗa ni wona gandal kalderen ala ko sikkude tan mataw wonko doɓini ɗen e haalaluji mawɓe meɗen enen ken nantinoɓe tan kono wona gandal kalderen nde wonno so fabour no wawi ndiyam wona giɗɗi haalanta so neɗɗo joguima tariha wi ne wawi kam wona e ngal o dingal foti addude ɗum noon mi ñaaguima yafuya on banggue e mi salmini on mi juurima on mi ñaganno yo Allah waɗane sutora e ndenka ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh eyyi ɗum noon seydi Guissé mi salmini ko ni anne kadi mbaduɗa e Demba Hamme Guissé eyyi ɗum noon a weltanama de min noon mi ɗaccarama de ƴewta wonko joguiɗa anne taw ko dande joguiɗa walla goɗɗum alay saago kay gaddana min ɗo dande mi hewani tan noddude ɗo neɗɗo taw woppani ɗo dande il faut goppa ɗo dande kay minen min keeɗo